e sagatareyaagal muɗum, ngurdam mum fow, eno anndi matériel ji ɗin fow. Si waɗi yewtere, yo oo ɗo wonɗo e iwtirde ɓaawo, tawata oo ɗo mo mara mustawal aali, nde o waɗata taaliq. Haray no hawni, kono noon ka imtisaalan, ka ɗoworgol e maaku, kamɓe halfinaaɓe muraandum ɓen, nde ɓe yamiri, hara yamiroore maɓɓe nden ko ɗofteteende, hay si tawi mi waawaa hewtude ka ɓe ɗaɓɓi ɗo mi hewtu ɗon, haray wonataa ɗo miɗo jeyaa e saliiɓe sattini. Haray musiɓɓe julɓe, ɓe yewti en ɗo baŋŋe fii sagataaɓe ɓen ka Islaam, ko honɗum woodani ɓe ka Islaam, ko honɗum ɓe haani waɗde ka Islaam. Ɓe yewti en ɗo, en fow en nani. Ɗum noon en rewtataa e toɓɓe ɗe ɓe rewi e mun ɗen fow. Kono en ɓannindiray fii tun yo haqqillaaji meɗen ɗin waawata heɓude ko hino jogoo, ko no yaada e muɗum. Haray sagata ɓen heɓe sennditoo pecce ɗiɗi. No wiyee ash-shabul multazim wa shabul munharif. Sagata jogitiiɗo diina muɗum e sagata ooñiiɗo e Islaam. Ooñiiɗo kala laawol peewal, o jokki, o naatani laawol kala laawol ɓen yimɓe bonɓe adiiɓe e sakkitiiɓe. Tawata mo yiɗi mooɓindirde khisalil awwalin al fujjar wa khisalul akhirin, kullu hadhihi al a'mal al khabisa wa yaltazimu biha wa yad'u an-nasa ilayha. Oɗo neɗɗo al munharif, hara himo yiɗi mooɓindirgol kala geɓe aranɓe adiiɓe ɓen, e golle bonɗe, e konnguɗi bonɗi, e geɓe ɓen sakkitiiɓe o jogoo ɗo, o nodda yimɓe ɓen faade e ɗin konnguɗi bonɗi, e ɗen golle bonɗe, ɗe tawde ko dol, ko o majjuɗo mo yiɗi nde o majjinta umma, mofte ɗen fof. Hiɗe wi'e wata Allah ɗuɗɗin sifa ɓee ɗo, haray ɓee ɗo la khayra fihim. Ko ɗum wonno oɗo Docteur Yusuf Qardawi ko wi'no, asnafu nnas ko arba'a. Yimɓe ɓen ko ɓe nooneeji nayi. O wi sinful awwal ya'ish li shahawat fa haula hayawan. Ɗum ɗon, wa ma aktharu haula. O wi noone arano o, ngurndan maɓɓe ɗan fof ko ɓe ɗaɓɓata, kaka ɓe feƴƴina tuuyooji muɗum, kaka ɓe ɗaɓɓa ka ɓe ñaama e ka ɓe yara, ɗaɓɓata ko ndaarete e ko jentete e ka wowlete, ko ɗum ɗo woni himme maɓɓe o. Bal yatafakharun, hiɓe wasondira e hoore ɗum ɗo, a tawa ay neɗɗo e ɓee ɗo, ya'ni o golla gollal bonngal ngal haa o gayna, o mantoro ɗum ɗon kadi amama Allah subhanahu wa ta'ala, wa amama al malaika, wa amama al muslimin. Hara mo yani ɗo nde o tuubata, o ninsa, ko o gollani gollal ngal ko la, wona ɗum o watta, bal ko yo o mantor ɗum, a taway a ono jooɗiɗa, o eno jooɗoɗa, gooto kala wowla ko feƴƴini jemma on fof, gooto kala wowla ko ñalliri ñalomaaji ɗin fof, ko o waddata e rewɓe bandi, wowɓe no o wayi, oɗo neɗɗo ko munharif. Ooñiiɓe, ɗaɓɓoyɓe ɓe ɓe ooñina. Kadhalika hara golle maɓɓe alaa si wonaa ko fiimetee, ko bonnata haqqille. Imma ko cigarette, imma ko drogue, imma ko tawata ko mikkitete, walla ko comprimé, walla ko piqûre, walla ko hina sifa ɗum ɗo. Hadha sab ko munharif, la khayra fi, moƴƴere alaa sifa oɗo. Ɗum noon hiɓe ɗuuɗi, wata Allah ɗuɗɗin sifa ɓe. Ɗum noon jokkita ɗon yuppooɓe tuubeeli, walla taƴooɓe tuubeeli, tawata wonaa pantalon, wonaa kilooti, walla daasooɓe pantalonji muɗum haa e leydi, walla ɓe anndanɗaa hoore maaɗa accitooɓe rasta e ko'e muɗum, walla waɗooɓe jolokooje e daaɗe muɗum, waɗooɓe kootane e noppi muɗum, ɓee ɗo ko munharif, ooñiiɓe tamaman, ɓe anndaa Allah subhanahu wa ta'ala, ay nasullah fa nasiyahum. Ɓe yeggiti Allahu tabaraka wa ta'ala, Allahu jalla wa ala yeggiti ɓe, on tuma fastahwadha alayhimu shaytan fa ansahum dhikrallahi tamaman. Idan ɓee ɗo seytaane colonise ɓe, o noddi ɓe hannde kadi e laawol ngo o woni ngon, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ɓaawo ɗum Allahu wi'a nen, kutiba alayhi annahu man tawallah, fa annahu man tawallah wa annahu yudilluhu wa yahdi ila adhabi sa'ir. Idan seytaan hannde kadi o ƴetti njubuuji maɓɓe ɗin, o ƴetti juuɗe maɓɓe ɗen, o ƴetti koyɗe maɓɓe ɗen, o majjini ɓe an sabilillah subhanahu wa ta'ala. A taway neɗɗo oɗo neɗɗo ɗo, yi'a oɗo neɗɗo ɗo, tawata la hamma lahu fi din. O mara himme fi diina, o mara himme e janngol deftere Allah, o mara himme e janngugol hadiseeji Mustafa sallallahu alaihi wasallam, o mara e himme sellingol aqida makko, o mara himme e wallitagol ɓee ɗoo julɓe tampuɓe e hoore aalam o, o mara himme ko julɓe ɓen jogani himma kon, yaltingo yimɓe ɓen immorde mina zulmati shirk ila nuri tawhid. Yaltingo yimɓe ɓen e niɓe shirku billah e addugo faade nuru tawhid. Tawata ka yi'ata o, kaka ballon dampete. Ka yi'ata o, kaka dame juyete. Ka yi'ata o, kaka carte juyete. Walla ka ataya moƴƴinte. O jooɗo ɗon pir haa mir, la hamma lah. Yani, o yeeɓa ko ɓuri e moƴƴude. O yeeɓa ko ɓuri jogaade, yani, ko ɓuri jogaade. Tawata ko kaŋŋe ka innde, ka annduɓe ɓen, ko ɗum waqutu makko o, tawata ko samin, waqutu tedduɗo, o yeeɓa o waqutu e hoore ɗiɗo golleeji bonɗi, imma o jooɗo o ndaara télévision haa o amata, o ŋoŋata, o soƴƴotaako, o ronkata, o ɗo ko shabun munharif, la khayra fi, moƴƴere alaa sifa ɓee ɗo fof. Ko wa kadhalika hay ka rewɓe kadi hino naati e sifa ɓee ɗo shab, ɗon ko firqatun, ndee ɗo fedde, ɓee ɗo istawla alayhimu shaytan, wastahwada alayhimu shaytan. Seytaane colonise ɓee ɗo, seytaane jeyi ɓee ɗo, hannde kadi ɓee ɗo ko ummalu shaytan, ko gollanayɓe seytaane. Seytaane wiino, laatinoke ko min anndinayno yimɓe ɓe bone, haa jooni ko yimɓe ɓe woni anndinde lan no Allah subhanahu wa ta'ala yeddirte. Ɗum noon, fahdar ayyuha shab, rento wota a wonu immode min hizbu shaytan e partisan seytaane o. A Joomiraaɗo ɗo wi'i, anndi de partisan seytaane o humul khasirun. Inna hizba shaytan humul khasiruna. Ko ɓe woni perdoɓe ɓen. Ɗum noon, haray inchallahu tabaraka wa taala, eɗe waawi raɓɓininaade ɗo, haray noddingol ngol yoni, haray wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Jooni haray ɓaawo en julde futuro on, on tuma en waɗa feere gayntoɗen karamoko e men goo no woodi yewtayɓe, kono inchallahu naa ko ɗuuɗata buy en yaha jooni si Allahu jaɓi, ɓaawo si en juuli futuro on tun si Allahu jaɓi. Inchallah. Aray, musidɓe julɓe heɗitiiɓe, kala ko wonɗon e aduna on ɗon jarna, inchallah. Haray ɗen arde juula, ɗen mari konnguɗi. Yoga e musidɓe heewɓe no nooti noddaandu ndu, inchallah. Mo kala waawa yewtude ko yii e bayaana on, maa ko woni idée mum e sifa ɗee ɗoo tummondire, inchallah. Aray, meɗen jarna on, haray kala ko wonirɗon e aduna Allah o, yo Allahu tabaraka wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi heɗitagol ndee ɗoo yewtere. Inchallah, meɗen arde haray juula, inchallah. E musidɓe julɓe heɗitiiɓe Radio Fouta Diallo International, haray kono ɓe holliri ni, men anndintinay on ko en direct de Banjul wonɗen. E si tawi woni futuro on juulaama ɗo, haray ɗe wondiga e karamokooɓe men e mawɓe meɗen, en jonnay ɓe konnguɗi, inchallahu, wooda ko ɓe ɓeydani on. Ɗum noon haray ɗen jokkitaade waqutu Allah on, inchallah, en ko ɓooya. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا تقاربوا استقيموا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف